bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mon e yettode mon min ñagani mon Allah kisal kadi e wadde mon julmo wuuri min gartiɗo henna e WINNDERE-TV taw koye émission men Sénégal men kala ko gantiɗe golle he min ñaguima yafuya so longuere monde wari nokkude wona ɗum jomum yilno hen hande noon en gartat e bandiraɓe e toɓɓe ɗiɗi ɗe ganduɗa ko toɓɓe jojjuɗe e nder leydi ndi kono kadi ha tengti toon e diwan Fouta o toɓɓere men adande ko hande e oɗo saaha eɗen mbawi wiide ɓe ganduɗa ko wonɓe ɗiɗo commune aji tati woni commune Mouhamadou Hounare e Ndendori e Horkadiéré e to banggue e fosfat hande kadi won nuural manggal ngal ganduɗa ene manan hakkude ɓe ganduɗa kañumen koɗi e nokku o e o mo ganduɗa ko kañum tigui woni entreprise biteɗo Somiva ewa caɗele ɗe noon ko caɗele gonnoɗe guila ko ɓooyi wonde yimɓeɓe teskade koye nder nokkuji mumen koɗi ko hen gaynata ko hen ndemata société ari ngam wadde exploité manan ngaaluji gonɗi e nder leydi ɗi ko woni hen gooƴa mabɓe ko woni hen wondu mabɓe kala ko ganduɗa ɗum ɗo haaɓe ponno ɗum hebde mana ɓe keɓani ɗum hen lawol gandol ngol bandiraɓe jii million ngaji garɗi ɗi ɓe jii mana no feccira ha ɗo yarete ni ene waɗi mana million ngaji ɗi ganduɗa keddiɗi hay neɗɗo goto wawi wiide mana ko ɗo henna naati ewa kadi en jii président Macky Sall waɗano toon tournée économique wonko haalno wino ɗum ma safre Fas gadano o gasi heddi ko Fas ɗiɗaɓo o hande ɗeɗo guure fonnoɗe wonde hande manan guure ɓamtiɗe e nder Sénégal e nder région mo Matam walla département mo Kanel ko wayno Hamadou Hounare ko wayno Ndendori ko wayno Horkadiéré ko wayno Bosiyaɓe ko wayno Waali Diala ko wayno Polil e ko nandi hen nde ko guure hande ponnoɗe ɓamtade saabi ɗum guure ɗe ko ngaalu labtuɗo woni e less munen kadi ɗiɗo société ji garɗi toon walla oɗo société garɗo toon kala ko jojjuno e ko fonno wadde yo waɗan ɗum mana ɓe ganduɗa ko population gonɗo hono mana ɓe mbaɗani hande sa yi oɗo société ala ko addi e nokku o so wona rafi ala ko addi e nokku o sona wajde deejre yimɓeɓe mbawa deejde mbawa ɗanade saabu ko ardi fof ko machine ngaji dilloji du 1er janvier au 31 décembre jamma e ñalawma 24 heures sur 24 hay neɗɗo goto wawa ɗanade neɗɗo wawa foftade goɗɗum ko wona ɗum hande wonko teska e ɗiɗo diwanuji ala no e diwanuji ɗi mo jiiɗa fof hande nene wondi e ñaw ɗojjo e ñaw becce hay hunde ala ko waɗi ɗum so wona poussiére gimmotoɗo e nder ɗiɗo usinaji ene faye population hôpital moƴƴo mahaka toon leɗɗe moƴƴe loraka toon ala fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗum ɗo waɗama toon gam dandude société o waddi hande ɗeɗo guure ha ɓeɗay wondu état o noon kadi ene foti ummade ummanoki aɗan saabu ko fonno waɗnede ko fof waɗaka fonno waɗede indemnisé ɓe mbaɗaka hande noon koye caɗele bawɗe banaɓe goni ma en gaari hen ñalawma goɗɗo ɓuuren yañade hen en birti ɗon tan kono wona ɗum woni to poɗɗen faade wona woni to paaɗen e wiide ɓeɓe ganduɗa kañumen gardi leydi ndi ha tengti ɓeɓe ganduɗa kañumen goni département mo Kanel région mo Matam welani ha welani population ne souffri ene lori ene lepti haaloɓe pular noon mbi so tawi ɗaɗi gonti buruti jomum ma e sellani so tawi ɓeɓe ganduɗa kañumen ponno wawde wallude ɓeɓe ganduɗa kañumen ponno heɓɓitade population kañumen nooma onon mbaɗa maire uji onon mbaɗa député ji onon mbaɗa kono hande population ene lori département Kanel haaɓe lori haaɓe lepti ma en garoy hen ma en battoy hen yewtere ɓeɓe ganduɗa taw koye nokku o jeeya kono kam hande ɗo yarete haaɓe lepti lepte fo ɗo puɗɗi ha ɗo haaɗi ɗiɗo société ji manan miniére ene gaddani commune mo Hounare commune mo Horkadiéré e commune mo Ndendori caɗele wondu jamma e ñalawma bandiraɓe so waɗi gantire golle he min ñaagui mon yaafuya min dokkat mon rendez-vous e Sénégal men goɗɗo
Allah jarama on jarama ha yesso ko lawol